صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe juulɓe, musidɓe hettotooɓe Dental Islam walla Dental Sunna Poolel Jaawɓe, eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Caggal nde njettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, njuulɗen e annabi meɗen Muhammad alayhi salatu wassalam, en calminii fof, en njuuriima fof, en ñaaganiima fof Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere. Teeŋti noon e gardiiɗo dental ngal, Ceerno Sa'idu Jallo, hafidahullah, e denndaangal seernaaɓe wonɓe e ngal ɗo dental umuman ko huuɓtodini, kamɓe fof ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Ko wayno jogiiɓe njuɓɓudi dental ngal kadi, Ceerno Demba Njaay en, Ceerno Sharif Ba en, onon fof on calminaama, on njuuraama. A yettii seernaaɓe kadi waɗooɓe darsuuji e ngal ɗo dental, ko wayno Ceerno Alhasan Kewe en, ko wayno Ceerno Hamdin Baro en, e denndaangal seernaaɓe ɓe nganndanɗaa ne ma mbo limi juuma, kamɓe fof ɓe calminaama, ɓe njuuraama. Eɗen njaafno noon e yontere yawtunde nde, tawnoo men koye ɗanngal. Ɗum waɗi en ndañaani waɗde yeewtere nde. Hannde noon, inchallah, eɗen njogii kadi ɗo potɗen yahde, ko ɗum waɗi eteɗen tan, mate ma en naat e dental ngal ko adii hade meɗen yaltude, inchallah. Eɗen banndiraaɓe juulɓe, toɓɓere meɗen hannde woni arkanu ta'abbud al-qalbiyya lizikri wa ghayrihi min al-ibadat. Bi maana jookli maccinogol Allah, taw ko ɓerndeyankeewol ɗo wonno siftorde Allah e jaŋtaade Allah e tanaa majjum e dewe Allah. Banndiraaɓe juulɓe, inna zikrallahi azza wa jalla wa taqarruba ilayhi bima yuhibbu min salihil a'mali wal aqwali la yakunu maqbulan inda Allahi illa idha aqamahu al-abidu ala arkanin salasa, wa hiya al-hubbu wal khawfu war raja. Banndiraaɓe juulɓe, so tawii ko to bannge jaŋtaade Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqarrubu ilayhi, e mallaade Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, bima yuhibbu, ko yiɗi, min salihil aqwal, umraade ko moƴƴi golle, wal aqwal, e konnguɗi, la yakunu maqbulan inda Allah, ɗum ɗo laatata ko ne jaɓaaɗo Joomiraaɗo, illa idha aqamahu al-abidu, so wonaa taw daraniima ɗum maccuɗo Allah o, o darni ɗum kadi ala arkanin salasatin, e jookli tati ɗi kaalɗen naane ɗi. Ɗin ngoni holɗin, banndiraaɓe juulɓe? Woni alhubbu wal khawfu war raja, bi maana yiɗde e hulde, ko noon ne kadi haa jooni e joortaade Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hadhihi al arkanu salasa hiya arkanu ta'abbud al qalbiyya allati la qubula li ayyi ibadatin illa biha. Fallahu jalla wa ala yu'badu hubban fihi wa raja'an li sawabihi wa khawfan min iqabihi. Wa qad jama'a Allahu tabaraka wa ta'ala bayna hadhihi al arkani salasa fi surati al Fatiha التي هي أفضل سور القرآن. وقوله سبحانه وتعالى: الحمد لله رب العالمين.